Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on jurama gongol bandiraɓe musidɓe tedduɓe hanki e tourné men mo ganduɗa kay koye élection campagne locale 2022 mo gonɗen eɗen gandi hanki en mbaɗi guure kewɗe toon to Dande Maayo en jeehi tuganma hulde ha fayamma Guriki Samba Diom walla mbiya Guriki Koliyaɓe en mbaɗi hayso tawi ɗum jengui no fewi de vraiment sukaɓe ɓe ɓesgu ngu kamɓe foof ɓe paadi premier questeur de l'Assemblée nationale ha 4h du matin toon to Guriki Koliyaɓe ɗum noon hanki eɗen mbawi wiide premier questeur de l'Assemblée nationale e ñalawma hanki o yaltini koppereje kine tolno million ngaji nogas pawɗi temedere ujunere ɗum noon foof ko wallude ɓesgu ngu hande noon eɗen ɗo e Seeno Palel woni koye nder commune mo Ndendori mo ganduɗa kay liste nafoore waɗata ɗo imposé ko ganduɗa liste nafoore en hollita ɗo doole mum ɗum noon en gari ɗo e Seeno Palel hande ngam wawde hettade ɓesgu Seeno Palel ɗum noon jehen joni joni e ñalawma hande kawruɗo 12 lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum noon jehen kettoyɗen ɓesgu ngu holko ɓe kalata jehen joni garen. délégation commune Ndendori timmuɗo minen fof min gari ɗo hande premier adjoint maire paɗi men debbo Hawa Moussa Dia mbaɗe kelle dow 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 assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe Ayaw Pindi ha joni bandiraɓe eɗen ɗo e wuuro witego Seeno Palel gumminɗen to ko leegal fulɓe to noon wonkoɓe namdino ko ganduɗa ko doléance patuɗo e grillage ina wonde e tiwoji mabɓe ɓeyde to banggue ndiyam ɓe kaali hay haala courant ɗum ɗon foof premier questeur de l'Assemblée nationale jaɓiniɓe ɗum ɗon ɓe beltima hen kono ɗo joni gonɗen koye Seeno Palel ha joni ni ɗo e ngallo deŋaral mawgal ngal gandanɗa hoorema ma en jaa kettoɗen ɓesgu ngu holko ɓe jogori haaldude e questeur joni joni jehen garten ha joni bandiraɓe ko ɗo e Seeno Palel gonɗen koye Seeno Palel no mbiɗen ni jeeya koye commune de Ndendori kono noon oɗo tourné patam lamo mo ganduɗa premier questeur à l'Assemblée nationale wawa yaade goto eɗen gandi ɓeɗo jeese sen jiiɗumen tan en keftinan Pindi TV yeɓoɓe Ayaw Pindi TV oɗon kewi yiide ɗeɗo jeese hono Amadou Tidiane Ndiaye ene wonde Ceerno Modi ko an guidortomi ko adi foof holko saabi gaccuɗa haajuji ma e hammuma ndewɗa e premier questeur eyyi ko weltare minen somin yaade questeur min kulata min kertata hen nda neɗɗo a wawa wonde dow lekki mbiyata soppo lekki caggal minen kala komin dañi min jetti Allah min jetti questeur min jetti Daouda Moussa Dia koye kanko min jaadat min kam mi suuraki Ceerno Modi Haydara koye Daouda Moussa Dia wondi nda kala ko dañmi e adunam ko sababude Daouda Moussa Dia kanko je Pindi TV tek tolli koye toon neɗɗo noon a wonta e dow lekki mbiyata soppo lekki ɗum watta ɗum mukko Daouda Dia rek en tout cas an jaltaɓe yimɓeɓe ne kewi yiidema e chaîne Pindi TV hande noon aɗan ɗo e ɗofti premier questeur de l'Assemblée nationale kono aɗa yiilorno Ceerno Modi ndehe Ceerno Modi nene ga annana tawtimo ga holno jiiruɗa ɗum ga tawmi Ceerno Modi e nafoore Daouda Moussa Dia eyyi ɗum noon anndetomo yiitumo ga Allah addi mi yiitimo ga en Daouda Moussa Dia nafoore mere kaale mo dillinimi ko Daouda Moussa Dia dillini jamanu dillini nafoore dillini APR o woni Daouda Moussa Dia koye makko min gondi min ngala hen cuuɗor gondima tourné o machallah gondima gonna e mum wondani ma mi wondani mum ni foti merci beaucoup ɗum noon jehen joni joni après ƴeewen holko kewi toon oui Daouda kam lanti haalandema o wima o Samba Kalidou waɗi hakkude moɗon oui kanko waɗi hakkude ma oui ndeɓe tuddoto e Samba Kalidou
Oui, on s'arrête, ça me politique. On va affaire développement. Et maintenant, non politique au Tauhid. Et maintenant, tu vas avoir une liste de morts. Oui, t'as dit que c'est un problème, mais bon, il va me dire que banque départementale, je me trouve Daoudia, banque communale, je me trouve Rassal. Oui, mais quand on me fait quoi ça va? Oui, après ça va. On dit que Daoudia, on dit que c'est Tauhid. Avoir fait ce qu'on fait, on dit. Oui. Bandirabe, Daouda Jari, Salmini, bandirabe, Seno Palel Nabe Fof. Oui, o Salmini, Touro Seno. Oui, o Salmini, Imam Rakib Seno. Oui, Sotavi Wahali, Bure Baba, Abdraman Samodo, Fitikoda Malaten. Oui, maintenant que délégation Timoudo, aussi quand nous sommes arrivés toutes les délégations. Kono gandon commune di fof Gartido et Daouda. Takal ne gonden e commune mon Bellori. Eden bawi limtude président men kilifa men Baba Malan Dongo. Bade kelle daw. Et vice-président conseil départemental Mokanel. Oui, département Benjadi koy liste nafoore. Kettu biren monsieur ballu biren kettu biren. Oui, on seno pale labe. Omo nyaaji on debbo e gorko suka e mawɗo. Batten ɗo hakkillaji woni golle ɗe. Daren ɗo no feewi. O wi mane mo fo yo wood liste nafoore. Kañum e docteur Daftede Kabani. O wi omo andi kadi so tawi neɗɗo wootinimo walla ari e docteur Daf wi mbiɗa yiɗi wotande Daouda Dia omo laaɓa e ɓernde docteur Daf wiyata woro wotan Daouda Dia. O wi omo andi holko woni hakkude docteur Daf e Daouda Dia. O wi kanko ne Daouda Dia o wona kañum e jaawi weltima e jaɓɓugal ngol jaɓɓiɗon ɗogal no feewi. O wi o weltinima on e darde moɗon e yidde wallide mo. O wi ha hande woni koye siftinde on wallude ɓe. ha joni koye Seno Palel gonɗen en kettima joni premier questeur en kettima ɓesgu Seno Palel naɓe ɓe kolliti tigui kamɓe ɓe jaadi koye premier questeur e liste nafoore so Allah jaaɓi maɓe naw liste nafoore ha conseil départemental. ɗum noon en beltinima dendagal ɓesgu Seno Palel naɓe e kuuɓal ko wona ɗum ko en jaahan jokken campagne men électoral 2022 ha yesso ko lawol. Délégation Antony mi addudemo ɗo no nder gallam ɗo temedere neɗɗo nano wiyami rewe makko mi woppi yimɓe mi yadude kanko woni nafoore mere neɗɗo noon si tawi wonko jiɗɗa kanko wonko wawi ndewe e bawɗo wasa Allah ne walla on mbawon Daouda Moussa Dia dennagal mamo Seno Palel najo minen hande o saaha minen mafuɓe fof ndendi
assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on jurama on beltanama gongol caggal nde gummiɗen toon to Seno Palel en kettima Seno Palel naɓe en jeehi e nokkuji tati e nder Seno Palel han caggal ɗum noon en gari ɗo e Wuro Sidi to galle Oumar Thiam ɗo noon en jii jaɓɓugal bangal fayida ngal gandanɗa hoorema ene fadda ɗum ɗon ene sabbana ɗum ɗon hono premier questeur de l'Assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia ɗum noon en jahan joni jehen kettoɗen doléance uji holko ɓe jogori namdade premier questeur ɗum noon jehen jeeso o lawol bandiraɓe keɓe seeɗa son kalanama son kooti wonde nde mbiyon ko ɗiɓe mbi e Wuro Sidi salminima Wuro Kolel ngone kadi salmini ɓe mbi koɓe jettima ɓe mbima alhamdulillah ɓe ɓami wonde ɓuuri duuɓi ɓe wonde koɓe ganduɗa no foti ɓe meeɗa hokkede wonde e yomana gaala wel ɓuuri famɗude ala ko haaɗi wiyede kay 50 tuyau nani jokke wonde e yomana rowiƴaji moɗon eɓe calminma koɓe mbi so tawi noon a dañi wan kadi koɓene gandi temps o faaɗi hay sa rewto wuuro mabɓe to mbaɗa bip wona jaaha lawol ma e yo ɗum yoliɓe e yo koɓe beltamaɓe kamɓe fof e monsieur Dia bisimilla moɗon min beltima ko neɗɗo yiiɗi haalde ko ni wawa haalde fof so wi wona haalde noon mboɗa anndi won e subaka e garta ɗon on ɗanaki wonɓe nene jooɗi ene paadi on ɗum noon bisimilla moɗon bandiraɓe musidɓe ha joni eɗen ɗo e Wuro Sidi so jii caggal o on gandan tigui vraiment ko yimɓeɓe keewi ha ɓurti ha Daouda Moussa Dia ronkini yo haal suhaɓeɓe nane muuhe makko mawɓeɓe e rewɓe e worɓe foof nane muuhe Daouda Moussa Dia o ronki yo haal ko yidde mabɓe tolni ɗon e Daouda Moussa Dia ha ini Daouda Moussa Dia yamiri yo sécurité o woppuɓe woto duñɓe yoɓe gaccuɓe ɓe gara e mabɓe ɓe kaala koɓe jiiɗi haalde o nde wonno kanko suhaɓeɓe ko sehla makko ɗum noon ha joni eɗen jokka campagne men électoral 2022 bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha yeeso ma en gartu ko inchallahu rabbi hande Allah addi mumin
gonde politique hono mawni amen Idi Gassam bismillah ma Idi Gassam mi bimma bismillah a ari e place maɗa a ari ɗo poɗɗa arde a pari ɗo poɗɗa no jiɗɗa yiyeede mo wondani amen hande mbiɗa andi woɗen ko waɗi ɗum e jamma hen hande noon min ponno arde ɗo ko gele kikiɗe ko yimɓeɓe jaggata min kalto min gari so wona ɓe ɗaccata min mbawata yaade kono ne garmi joni jimi ɗo hen sukaɓe togosɓe enen jogui coftal e belemma guila mbiɗa naata tribune o vraiment ɓaddam dogi mi yi jurume mabɓe beltanimoɓe ha mbimi yo diji o waɗaɓe animé par ce que mi yi beelama goɗɗo e mabɓe o jafoɗonmi ko ligguey moɗon mbatton kono gande ɓeɗo aussi ko fettam aussi ko ɓeɗo ko ligguey mabɓe mbaɗani bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni koye tourné men local 2022 gonɗen caggal nde gummiɗen toon to Wouro Sidi e galle Oumar Thiam ha keɓɗen toon rallimaji baɗɗi fayida ɗi ganduɗa ene jeeya hen Idi Gassama kala biɗo Idi Gassama e nder commune mo Wouro Sidi yimɓe foof ene gandi holto doole mum tolni caggal ɗum noon en gari ɗo e Madina Toroɓe noon eɗen gandi ko jaɓɓugal bargal fayida tawɗen ɗo ene kadi on nani caggal men yimɓe mawɓe e manan didono rewɓe e worɓe foof nanɗo padi premier question de l'Assemblée nationale mo ganduɗa ene addaniɓe liste nafoore ɗum noon en jahan joni joni ƴeewen holko ɓesgu ngu jogore haalde higaman sirama pataye bandiji pima ɓorto parema sa ali cekkenaw satiji maje lo
salmini bandiraɓe ɓe fof o juurima ɗumen o wi leegal Madina Baye leegal kawragal ɓen fof mbi on bisimilla mon ɗo o wi ko sukaɓe yontuɓe famɓe finɓe ganduɓe ko aduna o yahata ko ɓen sukaɓe de mbima ɗo bisimilla ma o wiyan monsieur le questeur à l'Assemblée nationale sukaɓe Madina naɓe ne mbima bisimilla ma ɓe mbi haɓe jarnonoma o wi koɓe ɗefnoɓe mayde bone ndiyam a dandiɓe hen noon a addiniɓe ɗo tiwoji jondi o wi haɓe jarnoma e ɗum hande o ko an de rewataɓe ñamande kono an kay Daouda Dia a waɗi fodde ma ha timmi ha joni noon ɓe certata e ñagadema o wi nde won noon ko politique so tawi a ala hunde alay sago gullitoɗa ɓurɗomo doole Daouda Dia ha hande haɓe gullitoma a waɗi kono ha hande haɓe gullitoma o wi en jiidi e ndeɗo niɓɓere garden ko jamma ɓe ngala courant ɓe ngala ndiyam rewɓe leegal ɓe eɓe jinma ene jiiɗi jokkodirde e ma kono noon wonko ɓe ñaagima haɓe ñaagima base aɓe ñaagima leese aɓe ñaagima siège uji aɓe ñaagima grillage uji wona ɗum tan ɓe jiiɗi ñagadema kono noon hunde fof ko seeɗa seeɗa ko ɗum de woni ko haali ɗo ko ɓe ñaagima ɓe keppa hani ɓe kaɓani ɓe won noon neɗɗo jeeya ko tambi ko saka ko rondi haɓe mbima tan bisimilla ma questeur ane délégation ma de l'homme fort Harouna Moussa Malal Baydi Moussa séri en lofo rugli mo mbiyami debbo toroɗo teɗɗo joom saha mo adda e namdal jattiɗa jeenamo ndongo kono so neɗɗo moƴƴi kosam wayata kono mbaɗani kono hande ɓuuɗo welti nde yidemam naane mi haali kono jiiɗoma mi yetto ɗo nde wondudema e tawnum almami lewa o mbimi seydi ñang ngabbu dawde togdimen ha ngabbi mbi mbawi so mbewona anduno wawi kontinal yaha dow lekki kono mbewa wawa mbima seydi ñang mi wi premier questel andi mi wi kala ko mbaɗɗa ɗo ene ñembe kono so neɗɗo ne ñembo yo ñembo mo foti ɗo to gonɗa ɗo wonko kalduɗen mi haala mbiɗa Ablaye Thiam mbimi nam mbiɗa o juma ko juma am nde wonno ñoreji ne ñoke hande mi nantino bandiraɓe ɓe mbi Daouda watta e juma aɗa mari jumaji ɗiɗi an maris aɗa yoɓi julɗo o yo jullu oɗon guittuɗa ɗum ko kanel oɗon guittuɗa bel nayde chaque mois an yoɓata salaire muɗum kadi ɗum fo e waadi noon a yeehi laabi joyi makka joyɓol ngol jadda koye ceewma so neɗɗo nawi debbo muɗum makka timmi mi desma mi sodama kanŋe kono kiɗo kanŋe tini so hokkam debbo so mbiyama watta e jama wona ko an laabi joyi makka joni noon doléance uji ɗi a nani a faamiɗi haala guesa ka haalama jumaji ɗi kalama ambulance uji ɗi kalama sa yi noon no haale ko hunde nde mbaɗanoɗa mi mbiyata ko ya wattu ko mbannoɗa ko kono wona ya fuɗɗi kadi sa ari ɗo minen min ƴeftatta amen nde wonno sa yi ko weeɓani are maɗa nanggu kolla ɗum no fotiri ni minen wona minen ko an kala komin mbaɗɗo ko an mi salmini bandiraɓe Padalal naɓe no potiri mi salmini musidɗo amen sehil amen jinnaɗo amen joom wuuro Padalal
min calmini imam ratibi pallal min calmini monsieur le maire Dawda Moussa Dia wuro fulɓe padalal naaɓe gure fulɓe fof no poti ko taari min calmini koola naaɓe ɓe ngari ɗo min calmini kuɓar naaɓe ɓe ngari ɗo hamin jinno hokkude kala garɗo konngol kono noon no faaɗi seeɗa hamin ɗamini arde gure maɓɓe to so Allah jaɓi mamin jetto on weltima jaɓɓungal padalal naaɓe min tawi ɗo ngal ko ɗum tan min tawanno ɗo ñande fof hande kadi ko ɗum min tawi ɗo kadi hakkundame padalal naaɓe ko aadide wonɗo ko yidde woni ɗon koɓe mbi ko gonga wonko waɗa ɗo taw won darinoɓe mbi ɗum wonata kono Allah waɗi ɗum woni jarani rutade hen hande noon en gari ɗo min keɗima haalɓe ɗo ɓe fof jeunesse o rewɓe ɓe e mawɓe fof no potiri min nani doliyasuji mon no fotiri hamin gandi tan tubakoɓe jogui konngol ko ɓuuri wiyede priorité ko ɓuuri himmude enen fuurankoɓe tawi en ndemani en mbawa wurde e jiggore tan en mbawa wurde e jiggore tan il faut ndemen kala ko mbawɗen wadde tawi en ndemani en punti koye men en mbawa wurde e jiggore en mbawa ɗum ko ɗum tagi min kala gadduɗo yam haala demal addi ko partenaire am koye miijom tawtimi kominen ndendi hen ko ɗum tagi noon ñanden mi yewtude Ablaye Thiam e Sidi Coulibaly mbeɗa salminamo affaire ndema ka on mbaɗi effort mawɗo gonga ni on ndemi kono moƴƴani kono on cippirama yidde remtude goto fof addi ballal mum min Daouda Dia monsieur le maire de commune Horkoƴere jimmi ko reme minne mi adda ballalam mi waɗi 2 millions CFA e ndema he mbaɗe kala dow affaire juma mo kalɗon ɗo ne on tinnima sukaɓe diaspora pallal naɓe jarama tinnima on cippirama ha on dañi juma mo mahi juma baɗo dani min nene mbeɗe wawi hettude ko heddi ko wayno berteteri ndi waɗi hen 2 millions inchallah waɗe gelle dow mbiye Dia so haali jaɓon mbiye Dia so haali gonga on gaddanoma ambulance uji paani o wi noon moteur ko noon way ene paana kono noon il faut pamanomi min nene won gure gonɗe commune Horkoƴere momi ɓe dañani taw ambulance uji mbeɗa foten ɗumen d' abord o wi muñon ɗon kam hokka ɓen kañum enne ha keɓa gueɗal munen kadi ko heddi ko alhamdoulillahi rabbil alamin lawol dane maayo paɗanoɗo ɗo fuɗɗama tali o nene fuɗɗo arte so tali o yettima ma tali goɗɗo ummo ɗo yettoyo to e tali o faade pomto jeere walo jokkodiri hankadin wonto tali goto fof wonto gorum hankadin haɗinde iwa haɗinde gasa hankatiɗa ha laaɓa ndungue ceeɗu fof sa welama yahat hande noon addi min ko campagne ko élection addi min ɗo toon faya kono ko woteji ɗiɗi watte wote gadana o ko wote maire
ko min woni candidat commune mo Horko Ƴere maire ko bulletin Benno Bokk Yakar on wotirte woni bulletin baɗɗo hoore puccu o on bulletin o wi sa naati oɗo bulletin mo Daouda Dia jogue jungo mum ko oɗo cuɓorɗa baɗɗo hoore puccu o woni woote gadane o cowata nanna e enveloppe mbasa kolde ngara gadda nanna e irno woni a worni Daouda Dia maire commune Horko Ƴere kono noon ne gasani tawde so gasi a ruttoto kadi ƴetta bulletin ngaji hono ɗi ƴettunoɗa ɗi duttoɗa kadi paya e toon cuɓoɗa bulletin goɗɗo o woni bulletin nafoore o watan Daouda Dia département de Kanel soɗo jiɗi Daouda Dia wona président département conseil départemental de Kanel ko oɗo bulletin nafoore ngo cuɓorɗon goto noon Daouda Dia o cuɓot mbaɗon e enveloppe nan noon enveloppe o irde mbason kolde woni hankkadi a wortini Daouda Dia banggue mairie to a wanni bulletin makko hoore puccu o banggue département de Kanel a waɗi kadi bulletin nafoore ɗum woni an alhamdoulillahi ko gaddunoɗa Daouda Dia ko waɗanimo ɗum hamin gandi ɗo e padalal so wona juumɗo ko enen pallal naɓe Daouda Dia jeeyɗo mbeɗe heewi noon so 6 heures yoni yaade mbeɗe tourna mbeɗe ƴeewa holto yimɓe jarata kono noon mbeɗe rokki o rendez-vous le 23 janvier maccata ha 6 heures 5 heures ɗo jottomi mbeɗe fadi résultat pallal premier résultat pallal yo arto commune o foof premier résultat ɗo e pallal min kawranago oɗon ɗo so Allah jaaɓi inchallah